debbo ko yummo leñol teddungal fof yo won hen. On mo teddini debbo aduna ila kara daña koyal ma hen. Ko nelaɗo men haali ko hakkillaji men yo gon hen. Aljanna ɓiɗɗo e koyɗe yumma nana hen. Baniraɗo debbo so yibbe ne limte caggal a heedayni hen. Yummum sukaɓe so galle weeli aɗa wayli hen. Debbo ko awdi kala jiɗɗo teddungal hay soko goto yo dañ hen. Kala caliɗo teddinde debbo koyere makko jombayni hen. Sabu kala no neɗɗo waywoti yejjiɗe reedu lumdimo hen. Batten hakkillaji ɗi kongi so jumre ala hen. Heewiɗo wiya debbo timmani taw wonko woni hen. Taw jumre waɗi andaka ko waɗi hen. Kala ko felore ma mawni yo woɗɗo kaɗɗa hen. Bele timmuɗi ina e men so debbo ala hen. Wonko waɗa e debbo ha heewi e gorko endaga hen. Lebbi jeena e reedi ɓiɗɗo haydara anda hen. Dumpali e ɗirtali fofte e reedu aɗa wayli hen. Ɓe mbi ɓiɗɗo ene muusi goram gorko wonko anda hen. Tawde ngatiwiri e muusde ko debbo waldata hen. Goram ɓiɗɗo e muusde fittande ina heddo hen. Debbo e yurminade wonto teddinaga hen. Duuɓi ɗiɗi muynam ngam wurdem hay aare endu hemma hen. Soyli jamma no mbayi welde wonko ɓiɗɗo hadma hen. Debbo wala e darde, ɓiɗɗo e keesi wala hen. Nenoyam ya yaafumi ko mbaɗanɗami ala ko mbawmi yoɓdemi hen. Kala de pinmi duwaw mi serata hen. Yo geno yaafo jinnaɓe men beele keƴen hen. Amin Yakuba jiiɗi nelaɗo waɗi leñol men hen. Ɓiɗɗo debbo teddungal kala aɗa handi hen. Yimre Lamtorsal Abdoul Toksel jarama e jurgurda wonde cellal e sawtowol Diallo Guiɗo Pulaar. E teddinirde yimre nde rendo men cetal yiɗɓe gonga. Sukaɓe wittoɓe